Cette transition permettra-t-elle aux militaires qui occupent le pouvoir actuellement dans votre pays de se présenter lors des prochaines élections en Guinée ? La charte de la transition a déjà réglé la question. Aucun acteur de la transition, les membres du CNRD, les membres du gouvernement, les membres du CNT ne feront acte de candidature aux prochaines élections. Ceci est une disposition fondamentale de la charte de la transition et le président de la transition, à plusieurs occasions, a rappelé la nécessité de respecter cette parole qui constitue pour nous la valeur fondamentale de la réussite de la transition. Assalamu aleykum, jama julɓe wonɓe suivde Fodé Image Diallo, kala ko wontiro e nder aduna on. On nani Dansa Kourouma ko yewtuno kon. Mais ɓay tun ɓe décidi confisquegol pouvoir on. Ɓe décidi confisquegol pouvoir on. Wondunoɓe Alpha Condé ɓen ko ɓenni, ko kamɓe ni. Hiɗen jooɗi, hiɗen uditi gite e kine e hunduko, hiɗen darde ko ɓen ko wadde ka leydi meɗen. Ko minnata jama la Guinée on, wonaali taw trop tard, immanagol ɓeeɗo, wonaali taw trop tard, lannaali laawaade. Ko ni Toola yewtirayno on, o jippini aayeeje, o hawtindiri kammu mum e leydi ndin, nano e ñaamo, korun e payano fiyo Guinée en udito hakkille mum ki faama. Hay aayeeje janngaama e mo, toraare Allah waɗaama e muɗum. Fiyo jama on faamu. Mais mi anndaa kon to Guinée on tappi. O situation wonde ɗo, Mamadi ko français jo. Mamadi o renonce nationalité makko on. O référendum mo ɓe woni wadde ɗo septembre, si tawi laatike, si tawi ɓe décidi yo laato, ko no wirte, parce que ɓe faala luftugol ko laamu. Ɓe wi constitution mo 7 ans. Jonno ɓe yaade Matoto, ɓe yaade Kipe e Kalum Gafo, ɓe organisa mamayaaji fii no jama waawira votirde valida o constitution maɓɓe ɗo. No jeeya e maɓɓe, Joachim Baba Milimo, sifa ɓe yimɓe, ɓe fop maɓɓe mi kondata ɓe. Wondunooɓe jama on, yurmeteneɓe firoji waraaɗi ɗin, ɓen nano ko politique. Ka politique, politique ko intérêt ma personnel. Politique jokku intérêt ma personnel. Kala ko heɓata mbuuɗi, ta ndaaru fii ɓeeɗa alaa mokkude mbuuɗi, ɓeeɗa nokkude ma mbuuɗi. Jooɗo ɗon, menen ga, min darna heña heña, min waɗay ɗuman, min sooday, min okkete otoje heña heña, min yahay, min voyage partout e nder aduna ko min faala. On voyage, c'est vrai. On darna, on okkete otoje. Kono o régime ɗo, Allah walla on ara o yanaali. So yani, ko min tigiri wonata hoore. Récupérugol biyenji mum ko soɗɗon ko lagini fop. Itti sikke Dakar, ma ɗum Amérique, ma ɗum Europe. Ɗi fop majji ɗi darete, ɗi retirete ha moƴƴa. Onon noon wonɓe jaɓande ɓe sooda cuuɗi Europe ma Amérique, on fop moɗon on yi'e conséquence mo on ɗo e muɗum. Ɗe balle ɗo, en yi'i fewnde ɓe memmino dossier Air Guinée. Ɗi mbuuɗi ɗi ɓe ƴetti ɗo ɓe yaade e mum Mamou, haa o ɗi programme yam ɓe boni, ma Télimélé, ma ɗum Boké. Ɗon anndi ko milliard ji jelu finança ɗon. Woɓɓe ni na gooto kala heɓa ɗon 50 000, 10 000, 20 000. E nder ko yata 5000 personnes, calculé ɗum si goɗɗo heɓi ɗon 50 000 francs Guinée. Par ñallal ngal, argo tun fii yo caméra ji maɓɓe ɗi heɓu jama inna way ko diaspora on woni obligé ɓe présente candidat. On yi'i ɓatakuru ndu France 24 yaltini ɗum. Ha kon quand même, ɓay ko feetuɓe Mohamed Yassine Diallo, on yi'i ko anndi ko kamɓe on vérifié les réseaux sociaux ji ɗin. On yi'i o yalti, o waɗi kan kadi ɓatakuru contre ko ɓeeɗa yaltini ko France 24. Fii France 24 no wi'i Mamadi, golle maɓɓe ɗen ko soodugol leader d'opinion ɓe ɓen. Ɓe nangi, ɓe kidnappé yimɓe. Hannde woni ennan Foniké Menguè yiitaaka. Billo Ba. Habib Marwan Camara onon timminaali hitaande nden tawi eɗen anndi. Iɗen suuti ɗum ɗo, esiraaɓe Mamadi ɓen ko français ɓe. Jawle meɗen ɗen ko France wonana ɓe eɗen ini. On yii oya suma, fewndu ɓe haalno fii ORTG, 65 millions de dollars et de euros iwi France, yehi la Guinée. Ko Emmanuel Macron finance ɗum non, non hannde. Parce que ɓuri ɗin non no yaltude ton. Ko nanata ɓe haala fii 20 milliards de dollars o, ma ɗum ɓe nana ɓe haala fii 20 millions de dollars, ma 100 millions de dollars o, annde. Fewnde ɓe exploite no, les exploiteurs là. Fewnde ɓe exploite no ka meɗen. Buuɗi yaltuno, mais en yiyaali hay huunde ko nafi peuple de Guinée o. Hannde, Dansa Kourouma, innunooɗo 24 mois de la transition, nden o hewta ɗon hara ko organise élection potto few. Hannde, ko ɓe woni daraade ɗo, inna constitution maɓɓe ko 7 ans, jama o ara vota, valida mo, e kadi ɓe interdise kadi coup d'état kadi. Non, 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 ko ampersino ɗon kon Alpha Condé. O de har renverse ɗo mo ko ɗum tigi renverse o on toon darata. Si tawi le ko menen tigi immanto on, yiye kadi ko min immanto on. Si tawi ko peuple de Guinée tigi immoto, ko kamɓe non woni ala défendude ko maɓɓe kon. Sina ɗum si ɓe immino ɓe dari, wallahi on walatana ko laamu. On walata ɓay yahugo kallu na ƴettugo visa.